ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to jammi bamburu samba alusa belela elimana cenela kon waktu yoni hato gurela sarɓe kame towde hato mamaje kala en jiya en gardidi kabruji men to leydi sénégal duwañeɓe gendi leydi ndi teɓima kene tolno e ujunere kene tolno temedere capanɗe nayyi e jeegoma ujunere taw ko litere carburant hakkude Thiès e Dakar ɗum noon ko ɓen dognoɓe ko fate fraude to leydi Mauritanie hoorejo leydi mum bannoɗo jillu mum toon to leydi Égypte gam tawtorede jonde kaldigal caɗele gonɗe hakkude leydi Palestine kame Israël arti e nder leydi muɗum ma en ketto e nder kabruji men musidɗo men Alhassana Oumar Mbodja to leydi Mali laamu leydi ndi yonnani wonande oɗo saaha laafaji mbulaji tawite nder leydi ndi ko woni anniye mumen ko wadde keñe taw koninkoɓe leydi Mali tuwa heɓidade nder région mo kiidala ɗum noon wonno kaldigal ko 15 ndu lewru wonandu ha capantati lewru novembre to leydi Guinée Conakry laatima o woni khalifa Fouta alhaji Abdoul Qadir Balde ɗum ko ñande asende kono ñande alel hanki o toɗɗama wonande coordinateur haal pularen kane fulɓe leydi ndi kala woni alhaji Alhuseyni Dalaba bari kabruji men manawen ha to Burkina Faso Côte d'Ivoire ma jaa to Ghana Togo RD Congo leydi Maroc ha fenma to Gabon musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade ɗum jeeyi sababu edmark koccatal daringal darnangal guila hittande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e nayyi woni 1984 holko saabi on société darnede toon to Malaisie ngam seedede ko yimɓeɓe ñamata e ko jarata e ko poppoto kala alana ɗumen cellal ɓalli haydara ɗum jeeyi sababu noon edmark ko société mawɗo hande o kuptidinɗo windere nde kala ɓe pewnata ko produit ji ko fati bio aɗa yara tan aɗa yiito hen cellal ɓalli maɗa an neɗɗo joguiɗo caɗele ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala hen sifa no wawi wade so tawi gonɗa koye Dakar lamorgo leydi Sénégal sa jokkodire edmark ma waw yaade ha toon mbaɗa consultation ɓanduma kala ɗum noon yoɓete ko ujunere mbuuɗu maɓe jiitu kala ko gonduɗa ko wona ɗum ko noon edmark ɓe jogui ko produit ji moƴƴi taw kadi ko cafroji ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ha tenti noon on gonduɗo e ñaw biyeteɗo drépanocyteuse eɗen gandi ko ñaw mo ganduɗa musata ko ƴiye soora nata e ɗaɗi kala on neɗɗo noon joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala joguiɗo seero sattugo donkowo yaade dow wuro kono ne kadi asma cattuɗo no feewi fode sa ɓattima oɗo henno société ma dañi hen jaam edmark so tawi aɗa hutoro produit ji mabɓe ene artirma ha e duuɓi maɗa ene dirguita Grèce on neɗɗo jaaɗo ha dañi ɓandu nonne kadi neɗɗo jiɗɗo ɓandu ene wawi walludema daña ɓandu taw kadi wona ɓandu greffe no yaafa ko wona ɗum ko noon edmark ene haaɓo ñaw biyeteɗo diabète cancer sukaɓe taratoɓe leecce debbo donkuɗo ɓesnude joguiɗo caɗele goragu joguiɗo caɗele to banggue jimde ñamde ronka ñamde ko nonne kadi kala e mum de edmark ne artirma ha e sifa mbadi maɗa kala prostate yoga e ñabbuji goɗɗi taweteɗi e neɗɗo kala sa jokkodire edmark ma yiito hen hoore maɗa ko société baɗɗo fayida hande taweteɗo e nder jokli windere kala kono kadi hande mo ɗaɗi mum puɗi feeñi e nder leydi ndiɗo hen Sénégal kala so tawi noon an neɗɗo jambitowo yogay ɓalli muusoji koyɗe mum koppi mum ƴiye mum kala mum ko wawi wonde sa jokkodiri hen ma wi alhamdulillah aɓe jogui café e produit ji goɗɗi kala fof ko bio a yarat tan aɗa yiito hen cellal ɓalli maɗa sa yiiɗi jokkodirde e oɗo henno société dariɗo e temedere e dow temedere kala ngam wallude yimɓeɓe ha mbawa safrade ɗum noon mbatta ko 00 221 77 658 88
42 walla mbiya 77 658 88 42 musidɓe tedduɓe edmarka ene walla yimɓe kadi ha daña golle sa jokkodiri e mabɓe jiɗɗa koye gollodirde e mabɓe ma gollodiri e mabɓe keɓa produit ji jeeyɗa e mabɓe ha an hoore maɗa mbatta yeyande hoore ma walla mbatta liggodirde e mabɓe mbadden danɗo faade edmark ko société malaisie jilliɗo hande o e nder windere nde kala. an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde nogase tati yarkomaa hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon larde nate mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba no mbirunoɗen e gardidi kabruji men duwañeɓe ɓe leydi Sénégal pawi juuɗe mumen ko ene tolno 150 ujunere taw ko litere ko fata banggue carburant ɗum noon ko hakkude Thiès Kame Dakar 50 ujunere taw kadi ko litere carburant gonɗo e bidon 20 litres nanga koto Diassa so tawi noon ko 30 ujunere ɗum koto Sangalkam woni ko nanga faadi toon to Ngeexooxa ko wona ɗum ko noon ɗum togi ko ñandino 17 nduɗo hen lewru ha femano gasiɗiɗi hanki o ko nden ɓe mbawi teɓade ɗeɗo gueɗe gam haɓade ko fata banggue fraude e nder sifa gasoil dognude ɗiɗon fannuji taw koye mbadi kaɗadi maɓe ndewino gueɗe mabɓe haaɓe ndiwa ɗum e nder ɗiɗon nokkuji kala nde tawno koko haɗa ha laaɓi gartaten koye lappola faggudu koɓe mbiyata tourné économique ɗum noon ko hoorejo jagorɗo leydi ndi Sénégal taw ko jillu balɗe tati toon to nder gueji Dande Maayo ɗo yano ha toon to diwana Louga kala kono kadi ha to Dagana Oumar Sarr jagorɗo Érima Daganowa
nde darato moƴƴina darde mumen ngam duusa oɗo henna Amadou Ba ɗum noon ko duusa yongo ngo ɗamini e mabɓe ɗum noon ko 25 février 2024 ya taw kamɓe kala ɓe mbi eyi kadi ɓe cabbima ngam yaltude booli e lugde wullande oɗo hennamo hoorejo leydi ndi toɗɗi ngam jilluma ko toona ko yaltinde diwan o caɗele to banggue ndema soɓeɗen gandi diwan so en gandi diwana Dagana ko diwan ndemowo no fewi guila e luguimaji ha e maaro e gueɗe patuɗe ɗiɗon fannuji kala ɗum ko caggal iwdemo toon to dargueji danema yurnitademo caɗele e hettade kadi ko fati banggue caɗele duumiɗe toon kanko on hoore jagodo leydi Sénégal o tawama toon to Louga kono kadi o tawama ha toon to kokki nokku mo ganduɗa ko duuɗe Qur'anil Karim mawɗe tawete ɗon kono kadi finoɓe kokki wullitinoɓe caɗele mumen taw gullitino ko hoorejo leydi ndi wonande sukaɓe mabɓe ma jaaha kilométre ji jonɗi gam ɗaɓɓoyde lycée beele kadi moƴƴitina jangde mumen o udditi toon kikiɗe hanki o walla mbiyen o udditi toon ñalawma hanki o duɗal manggal ngal lycée mo ganduɗa ene fiya e nder muɗum kene wona 5 millions koppreje franc CFA beele kadi wuuro ngo ɓuura wonde e dow mbadi peewal kame ƴellitare ɗum waɗi ko toon to capital mo Jambour kowona ɗum ko noon kanko hoorejo jagoɗo leydi ndi wattawama toon to Sakal ngam kadi udditemo toon centre de santé mawɗo no fewi ngam wallidde finoɓe toon ɓe ha mbawa safrade safara moƴƴo no fewi e tawtorede jagoɗɗo cellal ɓalli gendi leydi Sénégal taw kadi oɗon centre de santé waɗa e mum koppreje jonɗe no fewi ma tolnoyen ma tolnoyen 150 millions koppreje franc CFA kono hanki pelɓodiral teskama hakkude renoɓe Amadou Ba kame renoɓe jagoɗo cellal ɓalli ha ganduɗa gotoy renoɓe jagoɗo cellal ɓalli dañi kay yaltinde fetel mum dañi fellude leydi piyanɗe ɗiɗi mawɗe no fewi jeeyi sababu hande yogay jaydiri leydi ndi garti e luggiɗinade ko jeeyi sababu ɗiɗo henna caɗele kame ɗiɗo henna a fitinaji kala duɗal jaaɓi hattirde ngal Cheikh Anta Diop hande won conférence mo étudiaji pandirno wadde kono kay fusiri ko gazuji mawɗi no fewi ngam ɗin étudiaji hande wullitade fandare mabɓe kay ko ruttitade ngal ɗo duɗal ngal ganduɗa wonande tambiɓe ndenka e kisal campus kolliti ɓoyata uddite kono koye dow peeje mawɗe ha ɓuura wonde ndenka e kisala ɓenne janggoɓe tudduɗala towgal ngal Iba Der Thiam tawetegal to Thiés étudiaji ɓenne kadi kolliti metti mumen mawɗe no fewi taw kadi ganduɗa ngal duɗal ngal fonno uddide demude maggal ko 21 octobre aset jawtuɗo heno kono ɗum laataki ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi ko fati banggue ɗeɗon caɗele gartaten koye dawrugol gueji waya ko mitin mawɗo no fewi hanki o kikiɗe waɗi ɗum gonnoɗo jagorɗo to banggue social gendi leydi Sénégal nenne Fatoumata Tall mo APR ɗum noon o yewiti ɗum koye sargal Linguére yi ngam artirde koye mabɓe e dow APR ngam oɗo saaha wonande mo mawɗo leydi ndi toɗɗi beele kadi wawa lamade leydi ndi Sénégal hono Amadou Ba ɓe mbaɗi hen sargal no fewi kono kadi aɓe jaadi e dawriyankoɓe yonɓe ɗoftudeɓe wonande nduɗon sawru ngoɓe konki hanki to leggal Guédiawaye ngam hollirdeɓe Guédiawaye kay oɗo saaha ɓe jiiɗi ko wadde beele ha wona daɗɗude APR ngam jingande mawɗo leydi ndi kami on mo leydi ndi a toɗɗi yo wonana wonande Benno Bokk Yakar gartaten koye catal Horizon Sans Frontières HSF e gardogol Boubacar Seye ɓe kolliti aɓe jertina laamu leydi ndi Sénégal gila tan ñande 17 nduɗo henna lewru won laana giwnoka to Kayar ene jolni kene tolno e capanɗe jeetato neɗɗo kan laana noon koko majji yaade bempeƴƴe anda kaɗo heedi ene tawi makka rewɓe kame sukaɓe ha e sagataɓe kala yinnoɓe ɗannade ɗanleɗe ndewani lawol ɗum noon fandare mabɓe ko ɗum nde yiilete yiite ko ɓuuri yawde e yaccade marin national mo leydi ndi Sénégal teɓima ñande 21 octobre ñande asende laaɗe tati ɗen laaɗe tati noon ne tawe nder majje kene wona 360 candidat yinnoɓe fiyade maaje ngam yaɓande toon to Espagne hen 29 ko rewɓe 51 ko sukaɓe kamɓe kala ɓe tottama service état mo leydi ndi a Sénégal gartaten koye accident musɗo no fewi
ko dogno moto jakarta hanki mo dum juuɓi capantate ɗiɗi kam yani moto mum ndekeyo camion citerne ara caggal makko kon camion dasimo ko juuti seeɗa ɗone ɗon o wasi fittanu makko kanko noon ɓandu makko suutama nawama to hôpital morgue mo hôpital alhaji ibrahima nias mo kawla ɗum waɗi koto kahona on accident musɗo no feewi accident goɗɗo baɗɗo subaka hande o ko toon to Kébémer ko kar mo hinde Njaga Njaay ko kam yani e poto courant ngam yinnode rentade soforo saret jahannoɗo on accident noon saabima subaka hande o yimɓe tato mbasi hen pittali mumen waɗi hen hewɓe gañiɓe nawaɓe to suudu safara tawitendu to Kébémer gartaten koko fate banggue dossier Ousmane Sonko caggal tribunal Ziguinchor nde yamiri inde makko ene foti artude jee électoral ngam addoyde fiise électoral makko beele kadi o wawa jeeyede parrainage ala ko gasi guilnen haydara kono kadi yaadi makko Yero Moussa Sow holliti hande o cour suprême ko toon ɓe payi ngam wullitoyade jeheten ko toon to Madina Gounass taw yin toon musidɗo men Amadou Samba Lo ɗanniyankoɓe wuuro Madina Gounass mbaɗi ballal payidingal so wallide kay leɗɗe kame masiŋaji testoji jabet eko fateɗen gueɗe kala Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. kono wadɓe kodiri ɓamta waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdullahi Saar mi salminima kadi mi juurimama no feewi mi salmini dendagal bandiraɓe hettiroɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudene ma Sar Abdullahi Saar kabaruji men ɗo e nder wuro men tottongo Madina Gounass ɓen ɗanniyankoɓe ɓe ganduɗa taweteɓe e nder Madina Gounass kono noon ko wuwutonde leydi France mbaɗi ballal mantinengal ballal payodingal so neddude ga kaɓor ɓe ganduɗa ko liggorto e nder hôpital uji mo Madina Gounass centre de santé mo Madina Gounass jaɓɓingal ballal e ñalawma hanki o wonni bandama ko weltare mawde table d'accouchement e taabe goɗɗe hay masiŋaji ganduɗa ko ƴewirde tension ƴewirde sukara woni diabète eko nandi hen e gueɗe gabbete ɗum ɗon ɓe ganduɗa docteur ɓe kala kolli hen weltare men feewi feere mbe kadi keɓen tawtirede ngal ɗon dukkirgol ɗen leɗɗe hay ɗen taabe ɗe ganduɗa taweteɗe ɗon ɗo centre santé Mamadina Gounass kono kadi ɓe kodiri ɓamtare ɗo fawi koye dow juuɗe jomumen wadde noon kala saaha hoto jomumen mbi ene paɗa e laamu tan ala kala ɓesgu wuuro ngo ɗanniɓe hay joni ɓe kala so mbaɗde junggo fandu kala saaha ma gat forage uji kono kadi ma mbaɗa hôpital uji kono kadi ma cood kaɓorde ha e gueɗe mbaɗe honni hen gaddana rendu men gaddana nokku men gaddana commune mumen taw mbiyani gueɗe fof ma padda e laamu wadde ɗum ene weltiji no fewi no fewi kamɓe kala seere ɓe neldiɓe duwaw kamɓe wonɓe caggal leydi ɓe nde allahu suurata renata kono kadi ɓe mbawa wadde kalitade hono ɗe gueɗe payidinde mante ɗum ɗon ko siftorde nokku muɗum tan Abdoulaye Saar en ciftade musidɗo men Amadou Issaga Keɓe gorko mbotto no ganduɗa rokkima e joomum yo Allah hinmomi yafoma ha nama aljanna ɓoyen sakkanadema e duwanadema e ndundidangal ga ɓisu makko kala e kuɓala noon kadi yewtere men buuɗal yumede mo ganduɗa musidɗo men ceerno Khalid Abdoulaye Sy nde mbaddotonde bandiraɓe e jogon weltare mawde e jogon coftal kono kadi ɓeydare mawde tan Abdoulaye Saar ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗo to Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓufulɓe andudine ma Sar Abdoulaye Saar. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi en mbi allahuma amina ya rabbi ya rabbal bayti ko duwaniɗa oɗo henna guiɗo men guiɗo julɓe kala jaaɗo mo waynaki kono kadi bayniɗo mo ɗaminoɗen ma artu gorko mo mbotto gonnoɗo toon to Ziguinchor Ahmadou Samba Lo mboɗen oɗo saaha Madina Gounass ha faymatto Raba e ko taari ɗum kala ɗum noon oɗo saaha eɗen gandi guerte ɗe gawri ndi ñebbe ɗe kala weeli laarde tene kadi weeli yillade eɗen mbiyaɓe tan yoɓe dole jaam kono kadi yoɓe coñir seesa jaam ha toon to Raba sen jeewi to leydi ndi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie hoorejo leydi ngendi ndi Mouhamed Cheikh Al Ghazouani waɗino jillu mum toon to Caire lamorgo leydi Égypte gam tawtorede jonde nde bismima ɗum Abdel Fattah Al Sisi hoorejo leydi Égypte ɗum noon ko jewtigal hakkude mabɓe ko fate banggue wonande caɗele teskade taw kadi en caɗele teskade ko caɗele hakkude Israël kam e Palestine ɗum jeeyi sababu jonde arabeɓe joɗinoɗe toon to sarmel Cheikh martanen eɗin kabaruji kala musidɗo men Alhassane Oumar Mbocco assalamu aleykum wa rahmatullah.
وعليك السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سار Abdullahi Saar kabruji men ɓuttengdu ɗo e leydi Mauritanie e ñallawma hannde o amde nogas tati leydi Yarkomaa ujunaji ɗiɗi e nogas e tati horadio leydi hono Mauritanie Mohamed Sek El Ghazawani arti ɗo e laamugol leydi hono Mauritanie umorademo toon to keeha leydi hono Égypte ngam tawtorede battu ko fewti e leydi hono Palestine hakkude mum e leydi hono Israila o haali toon taw haalande makko noon hono teskade no feewi widemo kay hono leydi ndi yo jayli ɗi darte gueɗe kamtorde battuɗo yo darta ko ɓuuri yawde e yaccade o wi noon ɗo dejere kadi wodata ɗon ɗo leydi hono Palestine heɓani fodde mum ha timma noon amo eri noon e dendagal kono ɓen foof leyɗele ɗe nde ndentata gonata neɗɗo goto kaɓo wonde hono ko watte toon e leydi hono Palestine ko Fatimata Minto Khatri gardiɗo fedde CSA woni commissariat à la sécurité alimentaire wawi yahande leydi hono Mauritanie tawto reede battu FAO woni organisation des Nations Unies pour l'alimentation et l'agriculture to Rome leydi hono Italie diddal jeeyaɓe e boñ islamique et développement ɓe gari ɗo jilluɗo e nder laamorgo leydi hono Mauritanie eɓe jodinima noon e ardiɓe nokkuji kewɗi ina jeeya e ɓen taw kadi ko gouverneur taw ko banque centrale mo leydi hono Mauritanie e battu jaggoɗɗe ɓennuɗo ɗe hewɓe noon e fonctionnaire uji mbawi kadi ittede e golle mumen gam kay kuura taw kadi kode compte ɗo e nder leydi hono Mauritanie wiide kay e kitale ɓennuɗe woni hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeenayyi ijunere ujunaji ɗiɗi e nogas hani e ujunaji ɗiɗi e nogas e goho koɓe kalfilno ko ɓe moƴƴinanani ɗum haydara ala ko moƴƴi e ko ɓe tottano ko ɗum no ɓe mbaɗi taw kadi ko waɗde oɗo rapport e hulɗude ɗum gardiɗo hono leydi hono Mauritanie e sanga kay e ɗon ɗo jagorɗe ndenti ene mbaɗa battu gadrangu wadde ngu ene jeeya e ɓen ittaɓe directeur de l'institut supérieur d'études et de recherche islamique ISER kadi ko mennoɗo ko wonde kadi kolaɗo kuuɓal jagorgal hono liggey rendo biyeteɗo Mouhamed Mahmoud Wul Sidi Yahya wonde kadi e kolaɗo kuuɓal jagorgal ko fate fonction publique e o meeɗi wonde wonde so kolaɗo kuuɓal jagorgal hono kadi ko taride biyeteɗo Mouhamed Wul Ahmedou e kolaɗo kuuɓal jagorgal hono ko commerce o meeɗi wonde kadi ko kolaɗo kuuɓal jagorgal hono taride Abdoul Mamadou ko Bari on kadi ex commissaire à la sécurité hono alimentaire biyeteɗo Mouhamed Mahmoud Wul Boy Syria ene jeeya e ɓeɗon kadi Najahu El Ketab kanko de o wona noon joguinoɗo poste e oɗo saaha kono amo jeeya e kitale ɓennuɗe tottanoɓe kadi ɓe moƴƴinani kadi golle mumen ɗo no fewi ɗum noon ɓe mbawi hono wiyede noon e gueɗe oɗo rapport mo waɗi ko wi wonde waɗiɓe ittede e golle mabɓe wonno gueɗe ɗe ɗeɓe kalfuno ala ko labti e no fewi ɗum noon ko gestion fonds de public o laaɓani no fewi koto kunto o noon wi wonde kadi hujjaji ɗiɓe dokki ɗi foof e kamɓe ɓeɗo kadi wiyaɓe kadi hono guittama e golle mumen hujjaji ɗiɓe dokki ɗi foof aɗi manque no fewi e wawde kadi e heeɓidade ha wawa kadi haddeɓe ittede e golle mabɓe ko ɗum waɗi noon kamɓe e oɗo saaha ɓe mbawi kadi kono yowede e golle mabɓe sinim rokki hono balle ɓen yimɓe taw ko jayanoɓe e cuumu mbannon ko toon to Nouadhibou Saar Abdoulahi Saar ko ɗum ɗo wonno tonguɗen e leydi hono Mauritanie e oɗo saaha noon mo gonɗen ene wayno ɓalli puɗɗima ɓuubde guila ñalawma hanki o e fada e ñalawma hande o ɓuuɓol ngol fuɗɗima arde seeɗa seeɗa ɗum noon wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo sanno gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique weltare a yawo TV. Alhassane Oumar Mbodja golle ma jooɗi peewi ɗon ɗo ɓuuɓol ngol fuɗɗi ñeŋtade seeɗa eɗen ciftoɗon sukara sine hewno wiide so tawi dabbunde naata adrotinde ko miskineɓe nde tawno ko ɓen gaddoto jahguede nde tawno joguiɗo to waali yawata tinde jangol ko ɗum noon hepti ha to leydi Sénégal jammaji ɗi ne ɓuuɓa seeɗa kono kadi ñalawmaji ɗi ha hande jetta ko yettode jaw en saabu jawen saabi jettande yettode ko wuldeɓe jaw to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni Alassane Oumar Mbodja autorité ji leydi Mauritanie ne jogui gooƴa mawɗo no fewi ɗum noon ko toon to hawdila sharqi teskede toon yimɓe ɗiɗo mbasi toon pittali mumen taw koye ñaw mo heptinaka andaka toon to hôpital mo Bassigno ɗum noon oɗo saaha jagoɗo cellal ɓalli gendile ndi hebli mission keñoraɗo ngam yurnitoyade e ƴewde ha ɗo won kawuji goɗɗi binditaɗi hen beele oɗon ñaw wawa andede jamma hanki o hewɓe e yimɓe jippima
ɗo capital Nouakchott ɗo ɗum noon ko yeeso ambassadeur mo leydi Amérique tawete to Nouakchott ngam hollideɓe mette mabɓe wiideɓe heymon Amérique naaɓe dartine ko mballit toon Israila e jooɗade leydi janandi woni leydi Palestine no mbiruɗa jonjoni e kabruji men wonande gardiɗo bogne islamique de développement jillu makko e nder leydi Mauritanie hande o dañi ciifande kewɗe ciifade hakkunde makko e jagorɗo fagguno ngeydi leydi ndi taw ko ɓamtude yoga e cate dosɗe gendi leydi ndi ha leydi ndi ɓura kadi yiitade nangue hoore muɗum Alhassane Oumar Mbodj sen giwi to leydi Mauritanie paɗen kotto leydi Mali gouvernement mo leydi Mali taw koye jagorɗo Abdoulaye Diop jagorɗo affaire étrangére ɓe jonnani hay seeɗa wonande ministre mo loni oɗo saaha keñe ɗe heñori ngam wiide kay ene tagga ko ɓuuri yawde oɗo sahane accita base koninkoɓe moma tawte to Tessalita Kidal Aguel Hok taw kaldigal wonno ko seeɗa e seesa 15 ndu lewru ha 3 novembre kono kadi laafaji mbulaji kolliti oɗo saaha ko rentade pelɓodire ngam ŋakkugol ndenka e kisal laamu ngu noon joofima peɗeli wonande laafaji mbulaji yiddi mumen ko addude fayre e caɗele e nder ɗin diwanuji kono kadi laamu leydi Mali ƴetti peeje keñoraɗe beele kadi jaam duumiɗo wawa tigui tawede nder région Kidal siftinde moon Kidal laamu leydi Mali armi mum waasi toon guila tan 2012 kono kadi teskede o saaha mo gonɗen araray mo gendi leydi Mali woni koye fuɗɗade weɗade e nder weyoji Kidal kala no woruno suka togolaise jaaɗo to Togo mo duuɓi 25 taw ko janggowo e nder leydi Mali on noon wiyete ko kako Gabmois yonnama no feewi kadi woni faaro leydi moma ɗum ko caggal duuɓi 16 ɗi o dañiri baccalauréat maggo ɗum noon waɗi duuɓi 7 e nder leydi Mali université yalti heeɓi diplôme taw ko généraliste to banggue fannu safara timmuɗo no feewi hokkama médaille mawɗo no feewi e nder duuɓi makko to koosi kono teskede wondemo neɗɗo fanniyanke to fannu andude cellal ɓandu neɗɗo e rafi ɗo wawi ñobbinade e ko haɗata ɗum kala oɗo saaha woni leelawal jalbungal wonande gendi leydi makko cérémonie battuɗo ɗimmijo ɗum koye hakkude from ko fate jokkodiral cellal ɓalli hakkude leydi Sine kame leydi Mali ɗum noon waɗi ko nder leydi Mali to hôtel Ajali mo Bamako ko toon ɓe jooɗi e tawtorede cate ɗiɗi taw ko cate daraniɗe ko fate cellal ɓalli gendi ndi tawtorede jaagoɗo cellal ɓalli gendi leydi Mali kono ne kadi e tawtorede ambassadeur mo leydi Chine ngal jokkodiral teskama ko duuɓi 63 ene ɓeydo yarude yeeso ngam haɓade kala ken wiye ñooke addude jaam e kisala ha duumo e nder pittali yimɓeɓe kala sen giwi to leydi Mali paɗena koto Guinée Conakry laatima caggal jaltugol aduna Khalifa Fouta kame coordinateur Haalpulaar mo Fouta Jalon laatima noon oɗon toɗɗanoɗo 3 diwi mo toɓɓino woni Alhaji Abdoulkadiri Balde joom fo hanki ñande asende laatima joɗima e jappere woni Khalifa mo Fouta kala mo Fouta Jalon kame fulɓe kala taweteɓe nder leydi Guinée kono kadi coordinateur o oɗo saaha kañumne ñande alede hanki nde ko nden dari wondi ma jogoro jame celal kisal woni président de la coordination Haalpulaaren kame fulɓe Alhaji Alhuseynu dala ba bari tam toɗɗama oɗo saaha woni laatile on fano ɗum ko caggal jaltugola aduna gardinoɗo ngal ɗon cetal Alhaji Ousmana fatta ko balde ɗum noon ko hanki wo toɗɗa e nder ndeɗon joɗode o waɗi discours makko mawɗo no feewi wo erima fulɓe Guinée kala nde gonata goto gona konngol gotol yiyande wotere ɓamtare wotere kono kadi wo erima laamu leydi ndi nde wattata haqqillaji men ɗo hen ɓesguji gila to jangde e golle e ɓamtare nde tawnoɓe so ɓamtima Guinée ɓamto soɓe ɓamtaki ne gasa wode ko ngakki e tawtorede halifaɓe diine ɓe kame halifaɓe aada kala ɗum ko hanki uddi ngal cetala hanki toon to Guinée lamorgo leydi Guinée Conakry to wiyete Conakry keddorɗena koto leydi Guinée Conakry nandiral moƴƴal heɓama
hakkunde leydi Inde kame Conakry ɗum ko caggal koyɗe Mamadou Doumbouya eɗen gandi leydi Inde dartinino guila nogas lewru juillet yaltinde maaro gendi leydi muma ngam teskede caɗele hewde nder windere nde kala ɗum jeeyi sababu noon leydi Guinée heeɓi nandiral moƴƴal taw kadi oɗo saaha ene wawi addoyde ujunnaji tonnuji to banggue maaro welko ñamde toon to leydi Inde faade to Guinée ɗum ko Guinée tan fuɗɗi hebde ɗum gouvernement mo leydi Guinée haɗi kene wona capantatoe nayo liggotonoɗo e laamu Alpha Condé taw koto fannu finance haalis eko fate faggudu kala nde yaltata leydi ndi won loskoji luggi ɗiɓe goni e dow muɗɗoma sengiwe oɗon fannu jeeheten koto Niger Mohamed Bazoum gonnoɗo hoorejo leydi ndi tumanoɗo ene yinno dogde ɗo dumbaɗo ɗum ko yentere yawtunde ene tawe to galle lamorgo to ko toon o mofta kanko e joom suudu makko e famille makko kala avocat makko noon holliti omo e jaam omo selli omo deeƴi Burkina Faso hakkude mum e Niger wonande dental diɗɗal taw ko ɓen toppitiɓe nden kay kisal to fannu koniyankagala wonande opération maɓe luggo maɓe mbaɗi to 3 keeri hakkude leyɗele leydi Mali leydi Burkina Niger ɓe pilli toon fiyande mawde no feewi to nokku biyeteɗo gurundam nokku biyeteɗo gungdam ne tawe hakkude keerola leydi Burkina Faso Niger ha fama Mali ɓe elmini toon noon ko ene wona jogitiɓe hewɓe no feewi taw kadi ko jogitinoɓe armeji waɗanoɓe janguji mumen e kala saha e nder on diwana to leydi Cameroun ko hulɓini hawni woni ko waɗi toon aɗa mbawi rentade noon hettade so tawi ɓerɗe moon gona tiɗɗe no feewi oɗo henna gorko wiyete ko keŋŋe Guilienne gorko mo ganduɗa kala ñalawma jawdi mum ne ɓeydo taw kadi andaka to ndi iwi hewɓe noon anduɓemo ala kala ko gandirimo ɓe gandirnomo tan ko ni tan o foti kono ɗo saaha kala omo ɓeydo no feewi deke kono aɗa set goto jaam heccanke o noon ko nden o jaggui ɓinguel makko guel duuɓi ɗiɗi o hirsigel ngel noon tinama ɗum sanga 2 heures jamma itti ƴiƴam ɗam o yarnoyi jalanguji ɗi o totta oɗon saha noon siftini moon e nder réseau sociaux sukaɓe ne mbawi rentade no feewi kala saha oɗon jeeya hen wiyoɓe sa yiiɗi dañde haalis joni ko ni e ni kono kadi ene waɗi yargol ƴiƴam e gueɗe goɗɗe kala kanko no wiyama teɓ oɗo saha omo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe ɗum waɗi koto nokku biyeɗo melo ningine tawe e nder diwan mo littoral omo tawe juuɗe ɓen dadiɓe ko tan o jogori jokkitoyde gurdam makko kala sengiwi toon paɗena koto Burkina Faso gouvernement mo leydi Burkina Faso ƴetti pellital moƴƴitinde gurdam koninkoɓe leydi ndi ngal kuulal noon ngal yalti koye batu jagorɗe mangal yetto ha to suudu sarɗeji leydi ndi gam danude kees taw kadi oɗon kees ko kees mo ganduɗa bawɗo fabade to banggue rafiji ɓen koninkoɓe kamɓe ɓesguji mabɓe kala beele ɓerɗe mabɓe ndeeƴa nde tawno sa yiiɗi neɗɗo waɗa golle moƴƴe pewɗe a deeñat ɓernde makko o wawa gollade ko yiiɗi gollade ko nde tawno ɓernde neɗɗo so deeƴani wawata wadde ko foti wadde ko to Côte d'Ivoire phénomène bonɗo peeñjo biyaɗo drogue Kadhafi nana ɓeydo lebde e nder leydi ndi kala sukaɓe hande gonti zombiji yahoɓe ne ɗaara e beddaji elle tan weɗotoɓe ɗum noon ko oɗon drogue moɓe kutorto laamu ngu ƴetti peeje mawɗe yawde taw ko ji gaddowo sembe no feewi mo mbiyata vodi taw kadi ne wonde poɗɗe darmaddol ɗeɓe kewi hutorade ɗum noon ko ɗo ha capantati lewru décembre gam haɓade ko fate banggue oɗo henna fannu kono kadi police ne rewidi jaggude ɓen sukaɓe ha ɗo ala kala ko gasi hen haydara to leydi Ghana cum taw ganda koye centre commercial tono ko biɗeɗo makko ne tawi nder akkara lamorgo leydi Ghana kene wona 200 kanting table magazine uji woni ko sumi hen sanga 4 jamma kalisaji kewɗi kanŋeji kewɗi jaadi e leydi walla mbiyen jaadi e curki kamɓe ɓen yeyanoɓe nana pofla juuɗe men ɗamini ko ballal jogogal iwde laamu so wala ɗum tan ala ko gasantaɓe haydara togo yuɓɓini jonde mum adide ken wona leyɗele sappo tawtorama nden jonde yoɓiti koye potal ha tenti ko falɓe transition kamen nden ka Afrique ha leyɗele kala jaltine koyemen e caɗele tawtorama noon Sahel ko wayno Mali Burkina Niger tawtorama ndeɗon jonde RDC Congo kene tolno e candidat ji 24 woni ko jaɓana to cetal tammingal simgoji leydi ndi
ko ɗum kala joƴƴinoyama toon to cour ko sine leydi ni ko ɓen jogori yurnitade debbo goto noon tawete en gam heɓanade sumgoji jogorɗi wadde ñande nogasa lewru décembre to leydi Maroc ko hen peƴƴerde mawde taw ko leydi ari toon hanki to Casablanca kame nokkuji kewɗi kala ganduɗa otoji kewɗi dogani taw kadi ndun hendu e leydi ene doga 100 km/h ɗum noon hewɓe hanki kolliti caɗele mawɗe no fewi ɗum ko caggal kay nde leɗɗe kewɗe pomni jani e leydi kame woni ko ɓeeje mbawi yande en tinani noon so won mayɗo walla gañiɗo hen to leydi Gabon o wonno ko chef de cabinet Ali Bongo o ndimba Brice Lacruz yalti kaso ɗum ko caggal duuɓi 4 ɗi waɗi toon kono perdi 50 kilo fooƴi ha ɓurti tubaji makko kala natti hejjemo sowona o haɓɓa hen tekkere ha tiiɗa kono wo ñiñi no fewi laamu Ali Bongo o ndimba kame famille Bongo tumɓemo ko fati banggue waylude signature ñamdemo haalisaji yalti noon ko ɗo saaha Sylvia Bongo kame ɓiyum Nourdine ne tawe e nder kasoji ɗi Libreville Gabon jolam jaberi paɗen koto guerre hakkude Gaza kame Israël waɗi jonte ɗiɗi ɗum fuɗɗi ko ñande 7 octobre ɗum ko caggal nde Hamas waɗi jangu mum musgu no fewi faade Israël ha ganda yooɓi toon pittali kewɗi no fewi kene fota wonde 1,400 fittandu bifti hen kene wona 100 neɗɗo guila hitande 1948 ɗum meeɗa wadde e nder leydi Israël non ko défaite mawɗo no fewi jeeyi sababu noon Israël kañumne ƴoogi metti mum ɓaleje kewɗe diwni laaɗe mum kamɓe missilaji mum kala joori bomboje to Fattah Cisjordanie ko noonne kadi Gaza Hamas ala kala ɗo ɓe ɗacci hen ha ganduɗa kene tolno e 4,951 fittandu heddima hen e nder nden limore 1,900 ko sukaɓe pittali men berguita hen kene fota wonde hewɓe pittali men guittama hen sukaɓe hewɓe ko noonne kadi 29 liggotoɗo e loni pittali mum guittama hen ko noonne kadi 100 otage ne tawi juuɗe Hamas ena hanki o ko fiyande mawde nde Israël waɗi taw koye jumre yani e zarde combat mo leydi Égypte waɗi hen noon konin koɓe gañiɓe waɗani mayɓe ɓe ñakima yafuye faade leydi Égypte to Égypte lawol udditama guila ñande asende kono ko camion ngaji nogas tan jamira yo nat gam mennaɓe seeɗa ala no foti hanki o noon kene wona 17 camion dañi ɓennude woni hen jogui ko carburant woni hen ko guura woni hen kadi ko fati banggue médicament ji ɗum jeeyi sababu ko seeɗa Emmanuel Macron caggal kaldigal galle danejo mo États-Unis de Amérique bismade yogay leyɗele occidentaux ji kaldigal hakkude mabɓe horeji leydi France felliti ƴettude pellital wi janggo ma yaaha toon to Tel Aviv woni Israël ma joɗoɗoy horejo jaagoɗo leydi Israël woni Benyamin Netanyahu ɗum noon eɗen gandi leydi France waasi toon yimɓe mum 37 majji woni hen ne tawe e juuɗe Hamas en taw koye biftaɓe Russie waɗi fiyande mawde no fewi faade Ukraine to réseau mo mbiyata Kharkiv waɗi jeegomo wasde pittali men 17 neɗɗo gañima hen jeetato ne tawe hakkude wurɓe e mayɓe to leydi Espagne île Canaries hanki yettima toon kene tolno 1,200 neɗɗo e nder balɗe tati tan iwɓe e nder Afrique jolɓe laaɗe mumen faade toon ƴeewodi so dañi ko mbaɗi e posuji mumen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande en kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran en